taskaram keso toɓɓere heyre fefinotoɓe kumpita pene no hutora joni ande kese ɗe fi ɓeydugol majjingol walla hoɗugol yimɓe ɓe golle maɓɓe ko hutorgol hakkille tafaɗe iya fi longingol mejaji lolluɗi ɗi penale ɗe ɓe fefindi arten sénégal e nde yontere ɗo ko dande RFI hutora fi wi'ugol wonde Adji Sarr woni ɓiɗɗo Suisse ɗum saboto o waɗa wullitande heyre e hoore Ousmane Sonko hoorejo jagorɓe Sénégal tawile RFI haalali ɗum hanki haalali ɗum hande e o taskaram kumpite pene Aluseyni Ba no firtana en no nde fenade ñiɓira takka e RFI juuroɗe lowre RFI fulfulde e dow waaji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR ɓaaral FF walla juuroɗon kelle amen mejaji rendo Facebook YouTube X WhatsApp walla TikTok ɓurton faamude no ɗum feƴƴiri on jaarama en e yontere arore nden e dow toɓɓere heyre on jaarama